kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Rabe sehilaabe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Aya Pindi TV mone mon kala salminama inde mun e yettode mun caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men ko noon tigui jettirten seeramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima ɗo hande yewtude bandiraɓe en gari noon e mbaadi hesiri gam ganduɗa hande ko ñalawma julmo wuuri wurde sellude ha hawre e ñalawma julde taske ko ñalawma belemma ɗum noon en mbaɗi bandiraɓe foof julmo wuuri oɗon mbiye juulemo wuuri yen julkewɗo yo Allah hokku men tawede o sakamo wuuri en duwnima kadi bandiraɓe nde won noon hol yinnoɓe tawede oɗo ñalawma hande tawtoraka en duwnima bandiraɓe ene dañi kadi leliɓe hôpital uji yo Allah yaltinde e dow jaam e cellal bandiraɓe juulemo wuuri yen julkewɗo kono noon eɗen jaada e bandiraɓe men e sehla men ɓe liggottoɗon ɗo e télé so wiyama holon wiye Salidia debbo mo Agnam Lidduɓe kadi en jaadani hande la grande diva woni Aissata Kellel en jaardo tigi ha Raneru ko pullo machallah en andi ene wawi ko waɗata ko kono noon kadi eɗen gonde ɓinguel men miñiraguel men jaari min wiyata Baylo Boɗejo kono en dokkat Salidia salminama Salidia bisimilla calmina bandiraɓe salmirmami juurimama Tidiane sarguiɗolam calmini dendagal bandiraɓe yeeɗiyankoɓe e Pindi TV en jetti Allah kadi Allah dokkuɗen kadi hande cellal ken coftal ha mbawɗen arde joɗade ɗo e wadde bandiraɓe kadi julmo wuuri kono kadi en beltinima Allah en beltinima invité meɗen la grande diva woni no mbiɗa ni Aissata Kellel ko noon tigui miñi meɗen jaari Ndiaye Baylo Boɗejo wadde Tidiane Sarr mi salmitimama juurimama ñaguimama Allah moƴƴere en mbiye bandiraɓe yo Allah hokken tawi to saaha wuuri eɗen ɓeydi garten gayane e debbo pullo jontaɗo machallah Aissata Kellel min calmini salmiti bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe julɓe on calminama on juurama on manama koye mon taw ñaganama Allah moƴƴe en calmini kadi dendagal ɓiɓɓe e fulɓe foof en calmini on goppa e feere men wiya min ɗina men halifa ñandiɓe hay kamen aada cosaan fof mi salmini juurima men men tigui mon seydi Moussa Aissata Kellel debbo eɗi dala saabu Allah yimayidi waali walla jani yetto sar mi salmini juurimama Sali Dia Baylo Boɗejo noon on salmini tigui seydi men foof salmini en gondum salmini ko noon tigui jarama Aissata Kellel nde wonno noddutiɗe an tiiɗi ko nodda bande kadi notama min beltima e garal ma ɗo hande kono noon hande ko ñalawma julde taske eɗen gandi bandiraɓe so ɗo gottoto ganduɗa ne pofta ɗo tigui enen jiiɗa amde gam ganduɗa softinde ɓalli mumen ala no batten ko dokkata yimɓe morceau premier garten e yewtere he noon tigui Tidiane sa dokkaɓe tan koɓe gamtu ko kadi heɗade wonno kala koɓe jooɗi foof eɓe jeeɓa Aissata Kellel kadi ela ko weeliɓe so wona fina tawa o wadde en calmini kadi gardiɗo galle o technicien salminama en calmini wono baɗɗo sababu Abou Samba Diop a salminama Daoud Moussa Dia gorko mbo Diadiaɓe Jama salminama juurama bisimilla bismillah indo kesa simila indo eya simila indo simila ira mingesa arama ni beitato bulan jule mo wuriyo yen watani mo wuriyo yen jul mo wuri weli kam ilela jommani jomnayi piele yo pievela seminati Pindi yo do de ko Pindi TV do yete Pindi TV sawde kayo de galo Haruna Moussa Dia gorko jajaɓe wuro Jamala
mbiya jayo mi wija pullo waɗinale kodi pullo waɗinale gila bangi welda gandi ɓuri fula juule mo wuuri yo yen mbattene mo wuuri kadi e enay kala juulwe e yenen kala juulwe lawa somi juuli Dakar wadde pulagu kala edeyam kooli ndanuji kedeyam kodi pulagu aruna galo on ko sayru penno malade pulo rokkunomi 1 million rutiro ki kam kadi pulo basiru gala jalal kono pulan wana dikkale min de yano min yano tanino min yano jam baraza njili mi kongo baraza nandi o mi kali labbam woni Ibrahim Seydi So onde ko meedi noddira malawro kimi rodinimi malawro kimi wodinimi kono Ibrahim keneme on wiyete mabu wiyapi hande mi ere mabam wallahi mi jabi golle ma wallahi mi jabi golle ma on wiyete mabu wiyapi on rokkuno kan wodinimi on wiyete Mahmoud Gise Dawuda labbo noddono yonta wetan kedi kam e mati jana yette sa e yari ma yam timpotori wa lana ma yiwata wobata asa noddi kam minoto wa ko e mada salija e salide wadante ka sari salina yodi ne yerumini albarka nyangel timel e nadane kam bayil bodejo baylan fidde ni reydime koli sa zuwi dene wela kono sa nyaaji ne kayne yodi e jango mo yodi no warantami pullam ko aliw de murso hanna me ero pulso aliw bali pulso wada berero fatigey e sami weri mo fatigey nende fadi mara jawlara e pullon ko sajar dagalo e jew mali kirfa pullo bandu basiru galo e bandu basiru ardagala ko bandu bayde ardagala seri ndon mutar babu jaw amal mo manyawel wono wiyete arda maham annabi ero pullam pulan juule mo wuuri keesa machallah ko askelel an jawdi koko hawma malla minda jawdi ndi ka fuɗɗima hawdimi ko salminaga wonno kono noon kadi somi wucciti kadi mi wuccita alay saago jawdi ndi ne heewi doole wonno indi fayi machallah kadi wona kadi jawdi jogano e ɗum noon Tidiane yetto Sara machallah hande no mbimi ni tan ko ñalawma julmo wuuri wiide bandiraɓe e julmo wuuri Saldia nde taw noon télévision men télévision Pindi TV eɗen gandi ko télé fulɓe kala kamɓe kala haɓe jogui hen gueɗal bandiraɓe men heɓɓe caggal men e bandiraɓe kadi ardiɓe ɗo e galle heɓe eɗen mbawi wiide ɓe julmo wuuri hono Dawda Moussa Dia min wi heewi wiide baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi kadi koɓe mbaɗani e kawmen Abou Samba Diom deftanɗo fulɓe e leeso e yeeso kamɓe fof en mbiɓe julmo wuuri yen jul kewɗo kono noon kadi en mbiyan julmo wuuri fansiji men wonɓe caggal leydi eɗen gandi so tawi ganduɗa en mbawi joɗade ɗo eɗen kaala tigui bandiraɓe men keɗoɓe ko kamɓe nangui hen ha tiiɗi nde won noon so tawi ko kalata ko yimɓeɓe darani mbattani hen haqqille a dañata coftal wawde wadde ɗum noon bandiraɓe kala onon kala min mbiyon julmo wuuri Aissatou Kelel mi hebbinta e mun haala ko seeɗa tan par ce que ñalawma julmo wuuri eɗen gandi debbo pulagu ngu foof ardi machallah so neɗɗo darimo guila dow ha less mi yiyata e makko tigui ko pulagu Aissatou Kelel namdalam seeɗa tan daɓɓal e ganduɗa diwan moɗon hande ko ganduɗa aada e cosaan en heddi toon ko wiyete hande tuppugol machallah ko hedde diwan moɗon ɓuuri heddade par ce que min jiya toon
sukaaɓe heccuɓe par ce que Saldiane ɗo susa tuppade voilà no sukaaɓe heccuɓe non toon ene tuppo ha joni ene tuppo ene jokki tuppade ko onon mataw ɓe jiyata ɓe ñemtina pour ganduɗa yidde mataw tuppugol ngol holɓe ganduɗa e nde fulɓe ɓiɓɓe fulɓe kono jiiɗa onon noon ɗon nangtin ha joni ko tawi eyyi Tidiane Yetta Sarr mi salminima yirmaya kadi kala ko jiiɗa e aduna mbaɗi fof kadi ko yiɗi tuppo ne yeddi leydi amen won kadi ɓe jiiɗa tuppo kadi waɗi ɗum ko tuppo ko aada e cosaan wonɓe cuusa tuppa tigui ñana aada joli ɓe gadda kadi gandanɗa hoore ma ayawma jumɓe mbaɗa ɓe ñembina ɗum so paari kadi ɓe mbelama mbawi lawƴe ɓe lawƴa eyyi kono noon tuppo ko fina tawa guila e mawɓe men fulɓe guila adan eyyi ɗum noon tanamam tuppo no wonno no muusi taw ko haala Allah waɓen jajaɓe kam cuusa hen memde haala ko noon waɓen binir Samba en yirmayam Tidiane Yetta Sarr an mbeɗa aɗa suusa huula hen kono noon tuppo kam wona wutte capato ene muusi taw ko haala Allah kadi nden tuppateno ko tan ko guila subbun subaka ha nangue muta aɗa tuppo tigi tigi eɗen gandi tuppo arini ɗo saaha waɗi complexe so tawi neɗɗo waɗi ɗum so naati e wuuro Saliya ene hersani ganduɗa ko tuppiri ko mais ko haaliɗo joni ko joni yimɓe so tawi en luttitima hande e cosaan meɗen aɗa wawi ganduɗa jomum tuppa he kono ƴeewoya pastel malla balere waɗa e tondu mum ha a nanda e tuppugol garta sangu beeliya mbaɗe wawde weeli Tidiane Yetta jabanomi yosake bewɗo jabanomi baylo boɗeje iwriga ayo maɗa salite gaja yettete wadde kay ga ñebbe gaddate onon araɗum jata woni wadde kay ga ñebbe badinte mbiye jayo mi wima ja Allah yoto jibi oldu woni pullo bandu sirede ko dima jibi oldude kay ko dima to Mamoudou Ali malal woni on pularo kimi jawdi mum pullo banu Amadou de ko dima on pularo kimi jawdi mum hono Mamou Samba holto woni hono Mamou Samba lewayel on pularo kimi nagge dawi pulami dempolel on pularo kimi jaadi dari on pularo kimi nagge dawi adama ma demmana be on pullo jingeta kedi jammay bindel laabi celi pullamoro kimi wodinimi hande mi ero kuulo job on puloro kimi wodinimi pullo owi holleri holmoro kuno mi wodinimi onon momo sodinimi layya on de wiyetego gorko yedi dalal sabu Allah nana sileyam matullah wadde kañe diaspora wadde on ko waale diaspora yontaɓe mbaale diaspora ko yiɓɓe hay sata kelle e torode mo wona towrede on ko Hammadi Sy noddira oɗo kan sare cone woni pulloyo Hammadi Haruna Kane hande mi ero Samba Gabo ko Samba dawi jaaji ñande ɓulon Samba jaaje weeli on dewa gallu najo dimo mino yano min yiino hande mi yaar boñƴidana pulloyo wawi hollori on wiyete Demba Saydou Sow Demba mo kimi wodinimi hande mi ero Maymuna Dawour Seydi Ba debbo toroɗo wawanimi ko seri Mamadou Malaw pullamoro kimi wodinimi mbiye bayo mi wima
yerdadi mero demmo modi yerdadi hande mi yano bokkenana ablay dawud hodi pulloy alasan ngura pullam roki mi naggedawi hande mi idarda saydu ara nodal idarda saydu ara pullo banu mamo arda sayid pullo banu mamo arda sayid mamo meti roki kam ey rakani kedde buloy gom wona jettuna wannene ma kuli jammay dakar de no weli pulloy musa de ko diwo mbiye kan yo mi makan kuli marsa salem de no weli on de toro da nyanti kam oro toro da nyanti kam nyule ba wuri mbade gala nyule ba wuri mbade gala min de wajabi pulla ja harun musa ja harun musa ja harun musa ja daud musa ja daud musa ja biye jayo mi wija yontabe pindi tv ndanoje pindi tv koli pindi tv dañi wune sangu ñewna machallah fusi ɗo aissatou kellel ɗomin cabbinoma ɗo machallah ari ha ɗon juulemo wuuri bandiraɓe hande noon mbiɗa sikki dendiraɓe ɓe ma gam tan ha tampo ko wayno jajaɓe libiɓe yo Allah faam mi salmini mawniraguelam aissata mi salminima no fewi on ko debbo mo magama e litama mi salminima hawa Diop on ko mawnum Alsane Diop mi salminima jurma mi yima jurma wuuri mi wi kadi bandiraɓe fof jurma wuuri Sali Dia saɗa jogui namdal seeɗa e aissatou kellel eyyi Tidiane Sarr ko noon tan aɗa andi woni no mbiɗen ni hakkude meɗen e yeeɓiyankoɓe piindi ko aadi halpureɓe noon kewiɗe aadi village salar saɗaɗa aadi ɓuuri firtude aadi ɗum tagi hay so ɗen ladde garat hande ɓalli men belani minima fof surtout min asmo ko irti ɓe nama ɓe nani hen mboɗo ɗojje fof kono en mbawano wasde humnude aadi o wadde noon ko wiideɓe tan to ɓe mbawi wonde fof yooɓe gandi no haqqillaji mabɓe gonire men ni ko noon haqqillaji men gonire mabɓe eɗen ñagoɓe tan yo Allah wattuni o saaha mo wuuro eɗen ɓeyden usaji minne mi salmini bandiraɓe wonɓe tedduɓe ɓe hande sa yi guila dow ha less ɓornimi hande ko bandiraɓe gorko walla ko bandiraɓe worɓe Amadou Moussa Sow en wonde Mamoudou Moussa Sow wonɗo Myriel Sayvoɓe ɓe noon ko yiɗirɓe Allah yiɗɓe piinde kadi yiɗɓe Sali Dia ɓe ganduɗa koɓe adonirɓe yam guila woni julde korko woni julde tasde heɓal jawdam heɓal wuttam wadde noon hande ñatugalam guila dow ha less ko Amadou Moussa Sow ene wonde Mamoudou Moussa Sow wonɗo Myriel Sayvoɓe wadde noon ɓe beltiniraɓe ɓe jarama ɓe tawno enen on fof ne andi ko meɗon ko ene satti tawno télé muusi kala émission koye wutte kala ɓornowomo noon on ko balluma tigui guiɗo tigui wadde ɓen mbiɓe en jarnama oɗo émission spécial min ko kamɓe dokkumi ɗum wadde noon artude ga e Aissata Kellel so wiyama Aissata Kellel tan wiyete ko labbo fulɓe labbo fulɓe beele ene waɗi lawɓe fulɓe eko wona lawɓe fulɓe eyyi Sali Dia mi salminima mi salminire yeeɓiyankoɓe Pindi TV foof walla ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe ɓe foof ayawuji ɗi foof ala labbo fulɓe aɗa andi wiya ka labbo woni dekko pullo woni Samba bambaɗo woni Demba ɓe tata jiidi yumma e baaba labbo e pulle kam ɓe jiidi yumma e baaba e bambaɗo ko Hammadi tan e Samba e Demba wadde noon ɓen ala leƴƴi e ko minen goni afɗo ko pullo noon rewi hen e bambaɗo rewi hen beele lawɓe ne heewi waɗi lawɓe laana lawɓe kadia walla lawɓe kadia eyyi waɗi ko leƴƴi waɗi lawɓe laana waɗi lawɓe tooro waɗi lawɓe idi kureɗe ɗe ceerdiɓe koɗɗorɗe e ceerniɓe no koɗɗorɗe fulɓe e ceerni ni foof aɗa waɗi fulɓe woɗaɓe waɗi juwonaɓe waɗi idinaɓe waɗi hayrankoɓe waɗi gandanɗa hoorema sannaraɓe waɗi ko leƴƴi leƴƴi kono kamɓe fof jiidi yummo e baaba ayo Allah jarama a jarama namdalam tan ɗiɗoɓal mi artire Kongole Tidiane Sarr Aissata Kellel mande watti yimde e kadi holko nannuma e jimri bela fintan jimɗa walla ka donɗo ɗum e nder galle bamma eyyi Sali Dia mi salminima juurimama kala ko rona ka tiiɗani min komi tawɗo taniraɓe am fof ko yimoɓe kadi jinnaɓe am ko yimoɓe min babam ko jimoɓe kurguel am fof ko yimoɓe ɗum tagi min fintan jimmi mi yimi guila ɓeɗe famɗi min yewtanno feddam tokosere minen somin kirtono tan min payanno ko dinguiraɓe noon ɗum wayi Tidiane Sarr gueɗelam Kongol e ko noon tigui no mbiten ni tan hande haala hewtande wonon ko
ñalawma jurmuli mbiɗen tan ko Aissata Djirna bayno boɗeɗe mbiɗin calmina yimɓe noon aɗa wawi battade Aissata calmina yimɓe micro he gati kanko woni princesse Hoddude assalamu aleykum bandiraɓe salmini on mi juuri moon mi ñaguini moon Allah moƴƴere komin jaari Ndiaye Baylo Boɗeje mi woni joom ka hande noon ko wiyete ko juulemo wuuri ko ñalamo juulde ka ala mbeɗa yerlo mbeɗa yaafo kadi kalmo mbawnomi toñde dal mama surtout mama Sally noon mama Sally de mbeɗa tampinimo mbeɗa tampinimo mbeɗa ñaago kadi jelloɗa ham kadi jaafoɗa non non joni ko ngoni koye julde gonɗen ala ha julde ɓenna yaram Sidi Ndiaye ko noon tigi machallah eɗen gandi Aissata Kellel ko pullo guila dow ha less an Sally Dia Aissata Kellel ko waɗi nokkum gom noon wiyete mbaɗa andire kon mi haalta Aissata Kellel ayita yo haal Diagne ko Aissata Kellel waɗi nokkum gon wiyete hakkudami Aissata Kellel ma kono ko woni ɗo ko ɗum ɗon wiyete min gomi hakkude sar ɓe sosoɓe wona geñomaji eyyi geñomaji kay kono so tawi waɗi gorol woni ɗo ɗum wiyete ala ɗo kam gandalam yettani ɗo wina ko geñeme wina ko geñeme wallahi ko ɗo bonata hande e jina wadde piége an Aissata Kellel foof ko waɗi dow guilles wina ko geñeme ganduɗo wona ɗum foye waɗɗume compte e waɗɗume commentaire uji he yeɓe yankoɓe so wona geñeme wiiteɓe kalduɓe commentaire uji he neɗɗo so tufima guila dowɗo ha less dewga ha less eɗen gandi ɗum ɗo ko Aissata Kellel waɗi ɗo joni ko kam ɗum kam ganduɗa wona hunde wemde min nenam mi yinanam mi waɗi ɗum itta e noppi nenam ko mataw wi ko hitande événement Mourtada Sénégal ɗum ɗoji mintireɓe gaari ɗum e noppi makko kono hatta kadi o watti kadi guila dow tufade dow ha less kono en kewani yiɗɗumo saahaji gonga ni tuppotoɓe kam hande jiiya gati ko wayno toroɗam sehlam Diara Sall nene tuppi ha yooɗi machallah e woɓɓe e joni kadi ko Aissata Kellel tan yiiya ene waɗi ɗum ɗo Aissata Kellel haalat yimɓe mbayɗe tan joyi mbaɗani kam jambaragal en jeeya hen oɗo Tidiane Saroyam lela tan ham to noppi ma tan ne ƴuɓɓe tan guila dow ha less Sally Dia de ham so kala jambaragal Tidiane Sar ɗum sa namnam ɗum alay sago mi haalanma ɗum fof ko ɗum fina tawa ɗum ko ɗum fina tawa ene hacca yimɓe ene foti yimɓe pour andude ko ɗum koye culture pulago jeeya ɗum ɗo wiyete ko mbubu sora eyyi ɗum ɗo kanjum wonduno e jawe juuɗe jawe koyɗe alani yiɗuɓe cuusa tufade ko ɗum ɗagui on cuusa tufa ko noppi moon ha joofa on cuusa wadde gandanɗa hoorema tuppaɗo cuusa kadi sokade joni holko woni geñeme ɗe geñeme ɗe woni koto noon tokoson kon kañum woni geñeme kono so tawi wurtama so tawi neɗɗo o tufima dow ɗo ha yettima ɗo woni mbubu sora mais so tawi a jaggui gotel nguel ɗum woni geñemaji sa waɗi ɗiɗon wiye geñemaji wadde kotanel nguel woni geñeme tuppugo tufade de woni mbubu sora woni mbubu sora ɗum noon bandiraɓe yiddeɓe foof kadi ma dañ hen gandal yiddeɓe jajaɓe minen gomin judde jeeri ɗum noon Aissata Kellel ha joni tabaltude noon hande manki wulde seeɗa yendu wul e yimɓeɓe gama seeɗa hande ko taske yimɓe ñippina graisse o quoi lawɓe juulemo wuuri yen julmo wuuri hani juulemo wuuri yen julmo wuuri hani juulemo wuuri juulemo wuuri yen mbattanimo wuuri yen mbattanimo wuuri kadi tawade ka yo Allah rokkumen tawede yen tawde kadi hitale goɗɗe yen mbattanimo wuuri yo Allah rokkumen sagoji men Allah danne men e feere gaño sala haɗi wankatade ma Tidiane yetta sar nani Tidiane yoɗi weeli kam Tidiane yoɗi mi weeli kam yerima yamde weeli kam Allah yoto yerima yam woni Allah yoto yerima yam woni yen juulu wuuro juulembo keer hayo yam Sally Dia ko dimo debbo toro dañi mune albarke Baylo Boɗejam somi yimi ñeñagu bernam hooti diaspora bernam hooti diaspora hande mi ero yontaɓe hande mi ero dananuji hande mi ero dananuji ko fedde yiɗɓe biyinel Samba gawlan ko gawlo VIP gawlo subalɓe ne
yontaɓe jiiɗi ñinmi ɗum hande mi ero torodam Samba dawi ɓuri jaaji ɓuri on wiyete Samba Penda Mali Ablaye Mamadou Basiru yeto yumma galle woni Allah yoto yumma galle woni hande mi ero yontaɓe hande mi ero yontaɓe hande mi ero nananuji somi yimi fedde binel fo wadde mi woppani hay goto wadde mi woppani hay goto somi yimi ñeñagu kala wadde mi woppani hay goto pulagu fof no fotirno pulagu fof no fotirno oɗo jeewa Mamou Samba woni oɗo jeewa Mamou Samba woni on pula rokkuno kam fangari on pula rokkuno kam fangari on woni Aissata Mamou Tey ka jara bacel de ko dimo Hawa bacel de ko dimo on Maymuna bacel ba oɗo Maymuna bacel ba pulo metno kam rokki kam pulo metno kam rokki kam e law care laabi poli yen battani ɓuuri albarke Sadiar Dagalo albarke Sadiar Dagalo indon Moutar Baba Diaw Tijani ete sarbuɓi Sidani ete sarbuɓi hande somi juule Dakar hande somi juule Dakar wadde yontaɓe ɓe jeeɓa kam ƴewdanonuji jeeɓa kam koye jongomaɓe ne jeeɓa kam hande mi jeeyi Amérique mi ero ñumma kante ƴew so weerimo ñummara on de ko ñeño VIP hande mi ero Fati Mbow hande mi ero Fati Mbow on de ko baño VIP heloɓe care laabi poli yen julɓuuri joomam yen julɓuuri joomam simillahi woyo kelama simillahi jam woyo harama jam woyo Tijani jafade woyo fonno wadde woyo wadde pasante woyo gadannam ngal woyo e sali jam woyo tinla jafade kam woyo sake bore jam woyo mi ero seram woyo Ousmane Sik woyo Ousmane Basika Ali Modi woyo woni tugel wiira Amada Mbaye woyo pulona yaada ila boyel woyo puloro kemina ge woyo jamay barke woyo pulo yaadam par fari woyo don jino wi bika woyo on ko ayi Umar noddira woyo Khalidou Samba woyo Khalidou Samba janma woyo puloy Khalidou Gaye woyo ɓe ko dokkimi gayne ndawi woyo on jinomi woyo Ibrahima Alpha woyo dokkimi 250 woyo capanɗe joyi ujunere woyo on jinomi woyo pulle sannaraɓe woyo yimi taɓe gala muniri woyo jaw Ousmane Yara Pendel woyo jaw Houta Sourdali woyo on jinomi moƴƴi Dem Moussa woyo jama Dem Moussa woyo on moƴƴi war noddira woyo jeynaba Alaji Racine woyo jejinomi pullam woyo pulla Pandu Adel woyo Ceerno Yara Pendel woyo jora Amada Mbaye woyo holmo jinomi woyo holmo jinomi woyo omo tagenno kam woyo Hadi Kumbam woyo woni moƴƴaba Kumba Tambadañi woyo jammay barke woyo Hadi Kumbam woyo moƴƴaba Tillel ngari ɗum woyo e jem Espagne woyo ama Thierry Tako woyo kay tawate ko français woyo mayra Mamma Djibi woyo Hamadi Kumbo woyo simillahi woyo Haruna Moussa woyo Haruna Moussa woyo Harama Ero Tom woyo Kula Djibi Oldou woyo
Janeta Sarr machallah Aissatou Kellel ari ha ɗo bandiraɓe oɗon gandi mi wi noon so Aissatou Kellel naati ɗo ñalawma bubata kadi hawri kadi e ñalawma julde taske eɗen beela eɗen belti nde wonnoon wurde selude ha hawra hen wona hunde wemde machallah Aissata min beltima no fewi surtout ma ganduɗa morceau mo cakkitirɗa morceau mo ganduɗa dokkuɗomo oɗo morceau mbiɗa sikki ɓuuri lasdema eyyi omo jeeya e onon wiyata bose min kam mi anda bose mbiɗa wiya wadde omo jeeya kadi eko yaltinnala kalama gueelo ma e wonko won nder morceau jam tigui kadi hewɓe ñembi gueelo makko kono keɓani kanko kemnomi e gueelo makko gueelo mam heeɓi hen million ngaji ma hen galle mi soodi hen auto dañi hen nayyi dañi hen baali dañi hen wutteji dañi hen yiɗɓe sehilaɓe beele gueele ma waɗi single malla waɗi clip gueele ma holko yaltini min kam gueelo ma ko tabalde nde tan nani mi ala hoddu mi ala guitare so wona mi hawra e programme uji gandanɗa hoorema événement ji ponmi fijoyde concert uji mi nodda kadi hoɗoɓe e guitare uji e yaadiɓe gara ɓe koɗaɓe mbaɗa hen ha weela ɓe jagganoro kono ala ko welimi so wona finatawa o ndeysan tabalde nde so wiyama tabalde tan ma siftoro ko heewi ɗon noon mi siftoron wuuram taaga e lemtuno mi salminan bandiraɓam wonɓe toon fof kono mi salminan kadi lawɓam haadi muudo ba debbo mo hornalde mi salminan aljuma weele Salidia mbiɗa sikki Alifal nena waɗa en dani nden noon a ƴewat tan konngol ma sakket eɗo mbaynodirɗa e sah après gartan jiɗi yewtande eyyi question ngam sakket tan e sah garen guddan yewtande ha saaha goɗɗo ko wiide o haali ɗo joni o wi keele ma o ene jeeya morceau ji ɓurɗamo waddemo lancé kadi o dañi hen foof eɗen ñaago Allah yo fantin kadi haw daña ko ɓuuri ɗum mais mon foni andi yimɓeyanke hay sinno ɗum ko cosaan kadi ko hunde hawnide par ce que omoni yima sans instrument goɗɗo ko ɗum ɗo makko tan tabalde nde tan mais ko son belɗo yaltinta mais beele omo jogui yiyande nadde studio o wadda hen instrument uji goɗɗi o yaltina morceau ji goɗɗi single uji goɗɗi walla haw yaltina cassette eyyi wallahi Salidia mbiɗa yiiɗi yaltinde single onon mbiyata single de single eyyi andan single e nder pular e ina yiiɗa kono noon mbiɗa andi so muccini tan pulaar ngu ƴettate jaggani ha tiiɗe tambo kono ƴewmi ummanaki ɗum tawode kono ɓe gandu noon mbiɗa yiiɗi ummanade ɗum saabu hewɓe ina mbiya kam Aissata ko hatma yaltinde single kono noon so hawre welede jomiraɗo so Allah hoddiri tan no wawi mami yaltin single woni fof ko Allah jogui gueɗɗe eyyo jarama Salidia mbeɗa wawi waynoro lawol gotol e wadde Allah jarama Tidiane Sarr ko weltade kadi e rendude ma plateau o e tawno enen ndendi galle o kono haydara hen sofani ka neɗɗo moƴƴo kadi ka jaggal tigui e nder piimi kadi machallah kala kadi nde événement waɗi ko hay sinno a ɓafat no mbimi ni a waɗa feere gara ha mbaɗa plateau ji baɗi ni kadi ko aadi mo gadodirɗen e yeeɓiyankoɓe men kadi ene yewto pulagu ngu no fewi so Allah waɗi kadi hande ndendi plateau a invité kadi oɗo mo ganduɗa Aissata ko labbo mo minni hoorema ɓorni yidde mo ɓoymi fansude kadi hayso wodinoma taw arino e piinde bo sikko ko fuɗɗorde piinde wonanno walla taw o meeɗa arde wadde noon hande woni en tigui beelama wona premiére fois mo koye piinde taw kadi ko spécial tabaski mo ganduɗa ko an tigui minema tigui ndendi plateau taw ko an ɗoyi ɗum wadde noon ko weltare kadi eɗen gandi ko beltiɗen ko ma ɓiɓɓe fulɓe foof beltoro ɗum ko ñaganademo Allah moƴƴere ɗo yiiɗi yettade ɗo e aaro yo Allah yettinno ɗon en beltinima kadi miñiraguel meɗen so beelami min mbiyen ɓinguel meɗen tawde hankkandi ko Amadou Moussa wi ko kadi kono yimmu mawɓe kono yimmu nayeɓe hankkadi en ɗo en gonti mammaji sababu nde hoddiro en kadi jarnima ɗon kadi dendagal yeeɓiyankoɓe hoddiro kadi e jouwoɓe e jouwoɓe séri hoddiro eɗen mbaɗaɓe kadi julma wuuri tawno eɗen gandi hoddire kadi wonko ɓeyde e nder galle o ko séri jiɗaɗo hande e rendo fulɓe o foof ene mbiyamo kadi kanko jaari beltanimomo e kala saaha kala ñande noddiɗonmo omo paari omo ara kadi omo ɗofta men e jewte men mbaɗi ni kanko on ɗo yiɗi yettaɗo e aaro o yo Allah yettinmo ɗon ko heddi ko Tidiane Sarr ko yeeɓiyankoɓe men tan guila wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi surtout diaspora o Tidiane Sarr eɗen jiiɗi pindi no fewi ko enen tan jewtaɓe eɗen mbiyaɓe eɓe jarlo eɓe jaafo enen banggue men en jarlima en jaafima nde tawno eɗen gandi sen joɗima ɗo e kala saaha eɗen kaala e wona eɗen mbawi haala ala ko natto tan mo Allah natti meɗen walla taw ko lowre nde Allah hokki meɗen eɗen ndema kono eɗen mbawi pirgitade guila e jonde meɗen walla e ɓonugal men walla e haala men
kala kadi ñande perguiten yo paam ko neɗɗo way noon wona ko ɓurani men par ce que en jiiɗa jamais joɗade ɗo ha mbaɗen kan fota wadde kala kadi ko feewi hen haɓe belti hen yoɓe gandu ko Allah subahanahu wa taala o enen banggue meɗen eɗen mbiyaɓe yallah hokken wattude saaha wuuro eɗen ɓeyden usaji bonne fête kono noon eɗen jetta Allah eɗen jetta les hommes de l'ombre enen jiita ñande foye plateau ji ɗi kono ko kamɓe jogui image uji kamɓe jogui son uji ɗi hande kadi joguini en kabirɗe ɗe ko Abouba ene wonde montor meɗen kadi caméra meɗen woni Ali Samba Ndende Fall wadde noon en calmini ɗon kala montoji wonɓe galle Djiby Dieng en kam fof en mbaɗiɓe julma wuuri Doudou Kane en kamɓe fof ɓen mbiɓe yallah hokken tawide o saaha nguɗo eɗen ɓeyɗum usaji kadi e Tidiane Sarr dendagal tan ɓe liggodtoɗen ɗo haal pour en mbiyata mo limti juuma walla juur kamɓe fof tan en ƴetti fof en pawi juuɗe directeur général Kabou Samba Diop en mbiɓe yoɓe julma e wuuri yallah hokken tawide o saaha nguuɗo eɓe jarloɓe jaafo enen banggue men en jarlima en jaafima yallah waɗa jarlaɓe yafa allahuma amin a jarama mbiɗa sikki ɗo hirdema ya hedde bammalal amuya ko noon tigui baylo boɗe wayno bandiraɓe en guddal yewtande en tout cas mami yetta fansi jam ɗi de seeɗa par ce que ari fala hokkudem seeɗa tan mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta nene baba e fansiji kadi Diary Ndiaye hoddira yummiraɓe yiiɓe Diary Ndiaye jiyani ɗumen taw kadi mi hokki ɗumen mbi ɗumen julmo wuuri e kay mama moƴƴo jiɗɗomi kursindomi machallah mbeɗa yetta kadi Badou Pen Ismaïla Sare Média kam fof dal mi welti kalmo nanando inde mum andinen nder e bikkonam ɗiɗon jooɗiɓe ɗo ɓe a jarama Aissata Kelle konngol ma sakket tan mbaynoɗa bandiraɓe eyi en weltima ko weltare tan salmini ɓe fulɓe fof kala ɓiɗɗo pullo fof ko keɗiɗo ayawam gueɓo ayawam keɗiɗo sawtu wulam mi salmini mi juurima ɗum yiɗɓe fof mi wawi ɗum e yimdude e jonde wotere en calmini ɗo Demba Bayla arɗo Mbaal a salminama to gonɗa ne gonirɗa sinno kam boom ko kalami ɗo ko heñño tan e jimol ɓurno kam fewde kono ɓeyta o gasi kadi mi weltinima dendagal wonɓe funnague hirnague rewo e worgo mbeɗa yo Allah waɗ jañje e ɗanniɓe ɗum ko hewno ko morso somi sakkatimen kadi ma waɗ ɗum kadi ko aadi bille aadi sadade aadi ɓuuri firtude aadi mi salmini seerem ɓam noon ceernam ceerno gandanɗa hoorema Amadou a salminama a juurama to gonɗa ne gonirɗa a waɗi sababu gandanɗa hoorema Billy Ba a salminama a juurama ɗani ceerno Amadou no ko ceerno Amadou wi ceerno Amadou Tidiane Madina Gounass en calminima en juurimama ceerno ceerno Hamdou en calmini en juurima ɗum kono calminen kadi ceerno Saydou Nourou Ba ko ceernam kadi ko mamam jiɗɗomi korsini ɗum mi salmini Paté Gallo Adam Alaji Saydou mi salminama juurama en calmini seeremɓe ɓe fof ceerno Aliou Thiam ceerno Samassa kamɓe fof calminama juurama kala to ceernam woni mi salmini mi juurima ha jinkore ceerno Hammadou mi weltanima ɗum Tidia Yedde Sara mbeɗa welti a jarama ko weeli yonata ha ɗon Alfaye Dari wiyata so wona ɗum eɗen mbawi walde ɗo ha weta jonde nde eɗen beela eɗen belti eɗen joddiɓe ɗo ɓe fof sagoji ɗi ko goto no Sali Dia wini aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittudade hakkude men e ganduɗa e fansiji men daroɓe AOPD TV hayso ɗen ɓafa hayso ɗen laada en garat ɗo tigui baddana mabɓe ñalawma julmo wuuro nde wonnoon ɓe duusi on guila hanki so tawi ñalawma julmo ari en garan baddana mabɓe julmo wuuri Sali Dia weltare mawde tigui joddade e maɗo machallah ko debbo pullo kadi moƴƴo jaggude kadi e Pindi TV hano hannirta ni jaggude kadi e série men biyeteɗo série hoddiro ɗum noon wima Seydi Dia yo Allah lobɗe doole ɗe ko juuti baylo boɗejo mi weltanimama no feewi ganduɗa kala nde noddumami aɗa ara aɗa notto kam ɗum tigui weeɓani kono noon kadi en beltinima wonɓe caggal men ɗe nde wonnoon so tawi en jalti en jooɗi en jiyama e écran ji he hol tigui hol joguiɓe caméra ji ɗi hano hannirta ni hol jagguɓe kadi e technicien en jaltina affaire o hano hannirta ni kono en beltinima Ali Fall e nawari mum e netade mum Ali Fall mbeɗa wima julmo wuuri mbi wiyata kadi yarlode yaafo ñande fof ko tampinduma mi nodduma hay minute mi wima montanam yaltinanam film mum yaltinanam émission o mi wimama aɗa yarlode yaafo mine kadi mi yarlimi yaafo nde won noon hakke ne sewi yimɓe wonduɓe liggottoɓe ko kamɓe tan gondi ko kamɓe tan jiidi foof no wawi hedde hakkude mabɓe kono hay goto añani goɗɗo on hay goto añanani goɗɗo on ko gondigal muusi kala liggotoɗo e Pindi mbiɗa wi ɗum ne yarlo ene yaafo min banggam mi yarlima mi yaafima ɗum noon ko Abouba saaha fof wiyano yejjiti caméra o noon kadi ndeysan ɓinguelam on heedi ko banggue radio to Ganda mi weltanima mi wima kadi julmo wuuri noon kadi Salmata Migne ndeysan o dañi empêchement pour wasde rendude min ɗo e plateau woni jaɓano Aissata Kelle o Salamata debbo mo randir mi weltanimama no feewi kono noon kadi mi salminan mawnam ɗi nenam Rougui Sall mbiɗa salminamo mbiɗa juuromo mbiɗa wiyamo kadi julmo wuuri
kono noon tigi bandiraɓe en gardama ha ɗo yewtere men yewtere ñalawma julde taske bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on jurama Aissatou Kellel aɗa wawi dusirde yimɓe seeɗa to noon mbasa jurnade e baynugol he alifal wine udda lawmiya yewatelo aliya amanno Tidiane yetta sar lawmiya yewatelo aliya mbiya yewatelo lawmiya yewatelo edina yetelo mama wada telo ero pulla telo ero pulla telo pulla me kame gelle mu telo jaw mar basamba gur telo jaw mar basamba
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma